Voilà, téléspectateur ɓe Jama TV, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Hannde kadi en hewti ka émission men Hootiren Fuuta Jalon. Enen ɓe Fuuta Jalon ɓen, hannde mi anndaa so tawi hiɓe nder leydi Sénégal. Fuuta Jalon, hiɗon anndi ko toon jibinaɗen, mawnuɗen, hiɗon anndi ganndal ngal ko Fuuta Jalon jippi. En tout cas, Fuuta Jalon, enen e Jalunke ɓen hawti. Wo ko Fuuta Jalon ka Jalunke ɓen. Ɓay noon hiɗen anndi enen ko Fuuta Jalon jeyaɗen. Haray mi salmini jama fof, ko ɗum si émission on no inne Hootiren Fuuta Akasa. Voilà, en salmini kala communauté guinéen wonɗo ɗo e Sénégal, partout e aduna Allah on. En accaali hay e gooto. Ɓe Amérique ɓen, hay ɓe Russie, Japon, Canada, France, Espagne, Portugal, Allemagne, wonɓe Italie, wonɓe ndaarde émission Jama TV on, émission DJ Bella Joli on. Min salmini on, min hiwrike on. Mi gayna ɗo émission tun, woɓɓe noddami ka Facebook, ɓe na Grand Bella o kalmen dédicace. Mi wawata okkirde dédicace gooto be gooto. C'est pour cela hannde mi posti numéro téléphone on. Si tawi kala ka wonɗa, si ko États-Unis, sa waɗi mo ka WhatsApp, a waway naatude direct ka émission. Si ko Canada, si ko France wonɗa, a arisiri numéro on ka WhatsApp, a waway naatude direct ka émission. Si ko Portugal, si ko Espagne, si ko Belgique, kala ka woni ɗa e aduna Allah on, a wawi arisirde numéro on, même partout, un peu partout aussi en Afrique. Partout en Afrique aussi, a wawi arisirde numéro on sur WhatsApp, naata, yewten, onon e DJ Bella Joli. Haray mi salmini on, mi weltanike on, en torki Allah. Kala mo Allah tawi ko satti e hoore mum, yo Allah ɗum ittan mo hoore jam moƴƴere, on tigi wontida à zéro, activité ji makko ɗi o continue ɗi. Hara en salmini jama on fof. Hannde noon hiɗon anndi lundi je ɗen fof si 14h30 yoni, ko 100% ambiance waɗeten. Fijen, jalen, pagayen, amen. Parce que ɗon anndi affaire on, il faut télévision kadi heɓa ɗum ɗon. Voilà, c'est-à-dire no woodi jeudi je ɗen fof no anndi ko émission Ndaroyiɗa. En waɗay ɗum ɗon débat, so Allah jaɓi, invité jama on yewtiden e maɓɓe. Ɗon en haldi musique ala, il faut que yewten thème ji labaaɗi e ka moƴƴi, ko ɗum te émission Ndaroyiɗa. Donc émission Laaɓa e Poy on kay la même chose, kono jama men invité ɓe ka Laaɓa e Poy tun ɓe salo arde. Neeɓata hara men sansay ɗum on. Parce que émission on, jama on dogude mo ɗo trop, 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 trop. Mo invité ɗa o no mari, acca ha dernier moment waɗa ma suggestion mo annduɗa hoore ma a sikkano. Mais c'est pas grave, en artay. Bon, so Allah jaɓi en artay ɗo. Numéro téléphone on ko 78 watton, 116 82 38. En salmini kala association wonɗo ɗo e Sénégal, sere wonɗo ɗo e Sénégal, mouvement wonɗo e Sénégal, fof en salmini. May ndaren hannde Fodé Baro, neeɓuɗo, Fodé Baro yanɗa hoore ma ko ɗin wonno musique lawɗi. Andi min, voilà, min neeɓata mi woni ancien quoi. Tous les animateurs aussi en salmini ɗum, moƴƴa moƴƴa, kono no pawi ko wiyata no wo ko ancien génération. Donc haray nouveau génération noon no woodi. Akasa, kono noon ko ancien ɓe gaynta kon, nouveau ɓen ɓe essaye woni. Il faut que ɓe implique ancien ɓen, parce que ko ɓen andi ka rewi ha hewti wano hannde. Ka Jama TV avec vous, émission Hootiren Fuuta, ko onon jeeyi, 78 watton 116 82 38. Min noon meɗen ɗo en face monument Colobane, min woɗɗa kala faalaɗo arde, sa ari ka premier arrêt BRT on ka monument Colobane, sa noddi, on yehi kon to Jama TV woni ka plateau mon international, télévision mon autrement. May ndaare Fodé Baro arten. Fodé Baro, ano aliyo. Elle s'appelle Fodé Baro. Ano aliyo. Anu vera. Ok, hiɗon anndi, voilà, toujours on tigi ɗaɓɓitay ancien ji ɗin. Ɗon anndi Fodé Baro, en tout cas, o chanson makko ɗo, morceau makko ɗo, neeɓi, neeɓi ko o wanno aventurier France. O waɗi aventurier France, o heɓi caɗeele mum France seeɗa. Après, o yimi o morceau. On nani début morceau on, o wi, wo d'accord, mais mi etoto jooni, mi yaha, mi ƴetta avion, mi yaha ka an, mi waɗa mecce ka an, parce que ɗon ka ka an. En tout cas, il faut que calcul on kama, kama tun. Hara en salmini jama fop. Wonɓe ndaarde page Facebook on fop, en salmini. En tout cas, merci beaucoup. Ɓe mi naɓani lien ji ɗin fop na direct ka YouTube. Merci à vous tous. Merci Aïssatou, voilà. Merci Binta, yeeyayɗo konji ɗin, konji welɗi. Wonde ko ɗon ɓe ngan sodantanmi ko. Merci beaucoup, kan kadi imo Wakam. Merci aussi Aïssatou Koundara, kan kadi imo o naatu, mi naɓa mo lien on tun, o waɗi direct kadi ka direct nder ton ka YouTube. En tout cas, ɓe ndaarde. Merci Abdourahim Diallo, kañ kadi, le président Pottal Fii Ɓantal Suusi Fodi, résident à Dakar. Merci wonɗo e ñëwde Colobane. E merci aussi Santos de Leluma, haray no salmina moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Pay koy ko annduɗaa hoore ma wakkili koy, respecte koy DJ Bella Joli. C'est pour cela mi watta ɗo émission sans wowlugol innde maɓɓe. E voilà, e équipe Tunti on kadi fof salminaama, hanki noon ɓe piyano 3 buts à 2, yo ɓe wakkilo parce que ɓe pino 5 après premier match maɓɓe on, hanki ɓe piya 3. En tout cas, ko noon woni ballon. Anndi ko o yana, o yana. C'est-à-dire kala mo anndaa ɗum ɗon hara na sportif. Et merci aussi, holo hun, je ne sais pas, comment de Soya e Himaya, voilà. Kamɓe kadi ɓe wanno un but partout. Donc, si na mi fayi noon Himaya woni deux fois, e no niilude ara ko 2 points ɓe mari e nder tournoi o. Merci à vous tous. Et merci beaucoup aussi, DG, directeur général, PDG, pardon, Jiɗo Jama Production, merci beaucoup. Kanko équipe makko on fof, haray no salmina ka Jama TV. Haray ɗon anndi noon, ɗon anndi Jama TV toujours, ko émission mon ɗa, ko 100% ambiance, un peu de parole, beaucoup de musique. Kono noon wonɓe ka page Facebook ɓen fof, fen ɗo no weltana, en tout cas, ɓe soutenir émission on moƴƴa, moƴƴa. C'est pour cela que ɗon anndi DJ Bella Joli, ko onon e min. Voilà, salminen kañ kadi mo annduɗaa hoore ma, en tout cas, Kadiatou Leluma kan kadi, o naati ka émission, o salminaama moƴƴa, moƴƴa, mo anndi kanko woni 100% pooɗaandu le 2 décembre. Merci Aissatou aussi, en tout cas, Binta aussi, o salminaama moƴƴa, moƴƴa. Kala wonɗo ndaarde dal ka page Facebook. Ka YouTube aussi, en salmini ɓe. Donc, arten kadi kay noon e Fodé Kouyaté Photo Sar. Ɗon anndi Fodé Kouyaté Photo Sar, o kan kadi, o wonno ɗo ñalaande mum ñande goo. Ah, toi aussi, tu m'appelles pas sur Facebook actuellement. An kadi janngu hakkil. Voilà. Haray ko ɗum woni ɗon. 78 watton. 78 116 82 38. 78 116 82 38. Mouminatou depuis to e Kolda. Merci à toi aussi, Mouminatou. Merci beaucoup, en tout cas. Haray, merci Boubacar Ambassade. Wallan Boubacar Ambassade depuis Allemagne, fewndo walla no hannde mo France. Donc, haray en salmini moƴƴa moƴƴa ko woni toon. Acca, may ndaare Photo Sar. Photo Sar de Fodé Kouyaté. Aka Jaɓate, wonga bere leeri ma, wonga bere leeri ma ko gonga makko, e fijen, ere fijeten nden, sobe on kadi waɗen ere sobe nden. C'est pour cela, so hewti Jama TV, aɗa ko sobe tu wonɗen. Si ɗen faala ka yaasi en fijay, waɗen ka faalɗen, mais ka télévision, il faut que waɗen sobe. Haray ko ɗo salminami Habibou, secrétaire permanent, président PEPS Ensemble pour le Sénégal, El Hadj Mamadou Saliou Sow, en salmini moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Kanko Habibou. Salminen kay kadi Ousmane, kamɓe fof wonɓe task force PEPS Ensemble on fof, en accali hay e gooto, sina accuɗo hoore mum. Le vice-président, monsieur Mbalo, kanko kadi o salmina, monsieur Sow, Amadou Sow, kanko kadi no salmina moƴƴa, moƴƴa. Le président, kanko wiyete El Hadj Mamadou Saliou Sow, mo salminaama, o hiwraama, o weltanaama e batte ko woni waɗande toute la communauté guinéen wonɓe ɗo e Sénégal. En sendira goɗɗo Soso, Maninka, Pullo, mais ko ɗum woni ko 30 on. Vraiment, merci beaucoup, président Mamadou Saliou Sow. Merci encore une fois, merci encore deux fois, merci encore mille fois. En tout cas, bonne continuation aussi, parce que ɗum ɗum wawata arrange de kañ kadi enen fof, parce que la communauté besoin de vraiment ɓe haray ɓe besoin ni wallegol e côté piiji ɗin fof. En salmini moƴƴa moƴƴa. Salmini Moussa Sissoko Mbalo. Merci beaucoup. Monsieur Hadi Dalen, merci à toi. Vraiment, la weltanima moƴƴa moƴƴa. Mi lando so tawi haaju on feƴƴino e jam. E salminen le présidente femme de PEPS Ensemble pour le Sénégal, Hadja Aissatou Diallo RTS. Kanko woni maren on, si Allah wala non jaɓi, le 2 décembre 2023, ɗo e lycée Kennedy, l'anniversaire émission Ndaaru Yiɗa on. Donc, haray ko teddungal e mon, kala wonɗo ka parti Ensemble pour le Sénégal, yon anndu ko présidente on waɗa maren on. Et merci aussi Hadja Aïs e Binta depuis Grand Yoff. Kanko kadi ko marenjo molanaɗo, molanajo mole, et puis engagé ɗo kadi marenage on. O wi DJ Bella e ngal mi hollay on, hari mi meeɗaka waɗede maren, mi wayri waɗede maren, kono hikka mi hollay on kon ɗum woni maren. Parce que hara no woodi ɓe annda ko wonte maren. Merci aussi à Housay mo Mamadou Ba Gawal, walla wiya kotiraawo amen Mamadou Ba Gawal, baabiraaɓe amen, Allah hirno ɓe yaafo. Haray merci Husay aussi, Husay Gawal, kan kadi ko ka maarenɓe o tawa. O wi si Allah jaɓi Wakam fof mi hollete, min kadi la wonda Wakam. Merci beaucoup à tous. Arten ka parrain jon, parrain Groto, monsieur Mamad Saliou Sangareya, encore une fois, le président jeunesse Sangareya on. Haray ko kanko monsieur Mamad Saliou, kanko woni parrain wi Njaningi. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Premier auditeur, auditrice. Salamu aleykum. Allô? D'accord, merci beaucoup. Haray oɗo, o hebbulaaki taw. Haray arten ka président l'association walla président la JVDT de Dongol Touma, les jeunes artisans, jeunesse Dongol Touma on, monsieur Sidi Ndeylo, parrain on kan kadi mo tawa ka parrain ɓe akasa. Ɓay ɗon anndi mi waɗata ko mi tawoyta siɗɗo on tigi kan kadi tawaka e monsieur Sidi Ndeylo. Merci beaucoup. E salminen Souleymane e SB Vision. Salminen moƴƴa, ɗon anndi oya say ko monsieur Ousmane Konté, e Saliou Konté wanno ɗen parrain on. Hikka sa yi en artali e maɓɓe, ko chaque année en ƴettay goɗɗo ɓay na en tampin gooto on. Haray ko ɗum waɗi. Merci aussi à Basim Bari. Hikka sa yi mi waɗali mo marraine, ɗon anndi rowani o kanko, et puis kamɓe kadi mari activité fewndo ɗo, en wata kadi, kono mi wori no sonjugol yimɓe ñande o ñande. Parce que haray ko en sendito, ɓay ko en fof, kono noon haray ɓe fof ɓe invita, et puis ɓe fof ɓe décorete kadi, en tout cas, sur scène, si Allah no jaɓi. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Allô? Il est parti, merci beaucoup. Haray ko 78 watton 116 82 38. Émission on noon si heɓi 30 minutes, en artay e publicité. Ɗon anndi ɗe mari le 23 aussi, ɗe mari concert moolanaɗo e moole waɗayɗo e ɗo e Santé Douta Seck. No en no Striker, ɗon anndi paykun kun ko feetu kun, gonga de Jallo o kun lanki Lagine, min noon kun lanki Lagine, kun moƴƴini Lagine, kun moƴƴini Côte d'Ivoire, o moƴƴini Mali Bamako, o moƴƴini Guinée Bissau, o moƴƴini partout ka o yehi wo, o ara kadi o moƴƴingol Sénégal le 23 décembre. Régime on si waɗi prêt, parce que o jonna en ɗum on, o jonna en publicité on, waawen heɗaade annden ko ɗum feƴƴi. Ɓay ɗon an le 2 décembre kadi ko enen wondi. Régime si a waɗi prêt, mahin ka publicité, arten ka émission men Jama TV. Akasa. Jama. Jama TV avec vous, jour après jour. Yeah. Philosophe Peul, philosophe guinéen. Dream Company e Guinée Promotion woni ko tatan concert. Miɗo wuli heɓugol cancer, miɗo fima tour rap guinéen, wana waɗugol tun concert, ko yo cachet hebbin compte bancaire. Kon no fendi, wo samedi 23 décembre, wo ko centre culturel Douta Seck. Artijo mbo, artijo renommé international. O rappa hakkunde leydi e kambu. Paykun kun noyɗa, o lanci Gambie, o lanci la Guinée, o lanci Côte d'Ivoire, o lanci Bamako. He, eɗo ɓindi ko hombo? Wo ko Striker, Striker. Pullo on, o yimay nana pular ngal. La Guinée fof no nodda le 23 décembre, centre culturel Douta Seck. Eni ngam bo, wo Striker, komi pullo. Tako, ɓernde maɓɓe walotako. Komi wowli wo, nu nanayno lan. Komi mapori wo, nanayno lan. Sadio mo an salanaki lan. Naatugol ngol ko 3000 francs CFA, VIP on ko 5000 francs CFA. Artiste ɓe Guinée woɓe Sénégal ɓe fof no nodda. Sereji ɗin, groupe aji ɗin, enen e Striker. O rapane hakkunde Guinée e Sénégal. Rappeur ɓe ɓe fof no nodda. Fisaji waɗay. Hey, wo kala DJ jo, hooli ɗo hoore muɗum. Rappeur ɓe ɓen yarno to Striker. Gila mi heɓa miɗo wakkili, mi wedditaki kolla mi acciri. Gurnan an ɗam miɗo yondini, mi yetta jooma salli si noddini. Miɗo ƴawa hoore pelle helta baaba fiyo jemma on mi heɓu ko mi waalo. Fisi jemmi mi heɓu ko mi ɗaano. O haray jama fof no invita wo ko wonde tuma wo ko le 23 décembre. Ça se passe où? Wo ko centre culturel Douta Seck. Toute la communauté guinéenne, kala mo nanɗa hoore ma, kala artiste wonɗo e nder Sénégal, haray no invita concert o. Hiɗo waawi noddude o 77 788 55 23 walla o 77 646 40 55. Un concert du jamais vu, exceptionnel. Ça se passe où? Au centre culturel Douta Seck, le 23 décembre. Andan kako, anna wanga famantako. Wo Jama TV présente deuxième l'anniversaire de DJ Bella Joli, waɗowo ɗo e Jama TV. Wo hiɗon andi émission Ndaaru Yiɗa on, ko ɗo watta e Jama TV. Ko wonɗo waɗande feeto moolanaɗo samedi le 2 décembre au lycée Kennedy, en face monument Colobane. Wo wonde homɓe? L'association Pottal Fi Ɓantal Suusi Fori, résident à Dakar. Président on eni Abdourahimi Diallo. E artiste homɓe woni iwde Lagine, Sile Marga de Bunaya. Ɓe iwrooɓe Mali, ɓe neemuɓe araade o. Ɓe hewti e weltoto ko ɓe waɗi wo mi wondi e weltoto. Petit DJ Eriko, Jaadi Fere, Sigiton, Kuulu, Sangi, fof wono wi Petit DJ. Wo mi yiyee toon kadi ko honto waɗata? Lycée Kennedy waɗata en face monument Colobane. Entrée unique, 3000 francs CFA. Aron soutenon émission o, aron soutenon DJ Bella Joli, soutenon culture guinéen o, à partir de 20 heures au lycée Kennedy. Haray fof no noddita. Nden ñande kadi ko welay, ma wela, ay ma wela. Ko ɗon anndi haray ko ɗum ɗon woni ko fewndi haray, ko samedi le 2 décembre wonɗen e waɗde anniversaire émission Hootiren Fuuta on ɗo e Jama TV. Parce que ɗon anndi buy nelan DJ Bella ene ko hoore ma ɗane. Non, ko anniversaire émission on. Mi annday si ɗo yiɗi émission on, e si on yiɗa émission on. Hiɗon annoy lan kolobori e Mali fof hikka. Hee! Labe, Pita, Dalaba, Mamou, Kindiya, haa memo e Conakry. Merci beaucoup. Haray fof no noddita. Mi accali hay gooto. Dongol tuuma fof ittande ma e Pita, haa memo e Timbi, Tunni, haa memo e Wansan, Jaga, haa memano e ma dongol tuuma fof kay nde ñande no prépari argol anniversaire on. On faami? Donc, aray tigi tigi on, c'est-à-dire, fof yo ar soutena ɗum ɗo, parce que ko fii mon. Donc, le 23 aussi, yo jama o yaw soutena paykun kun. En tout cas, yo paykun yaw soutena moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Culture guinéen on, kala ka nanɗen hino waɗde, soutenen ɗum moƴƴa. Haray c'est très important. Voilà, ko heddi ɓen, ko publicité. On anndi, si tawi publicité no waɗeede, il faut que mo kala ara rewa ka service commercial, si min feƴƴinana mo. Ana woɓɓe no lanndoo mi piiji goɗɗi, annda hoore ma, ça, c'est pas, y a pas de sens. Donc, haray kala faaleteeɗo publicité on tigi aray, en tout cas, voilà, faamee ɗon tun. 78 watton 116 82 38, ɗon anndi émission heɓi 30 minutes, ɗen heddoto 30 minutes, ɗon anndi to aji no jaabi. Haray ko ɗo mi salminta président Thiamala Bari Bantiŋe, salmin e Mama Saliou Leymiro, voilà. Salminen kanko Petit Yero Thiaroye, imam on Thiaroye, en salmini mo, en salminen Alaji Siré Labbo, kamɓe kadi ɓe wakkili moƴƴa moƴƴa pour que PEPS Ensemble pour le Sénégal, parce que kamɓe kadi en tout cas, fof ɓe wakkilo moƴƴa en tant que coordonnateur. En salmini mo moƴƴa moƴƴa. E salminen kadi ɓe annduɗaa hoore ma ɗen toujours, e no hala Karamoko Mamadou depuis e Telimile Hoore Kofi, walla Telimile centre fewndo ɓe jooɗi, en salmini ɓe moƴƴa moƴƴa. Salminen kadi Oustaz Boum Doumbouya, Boubacar Ambassade, merci beaucoup. Kan kadi fewndo mo ka page Facebook mo ndaarde émission, en salmini mo, salmini Mariama aussi, depuis ton e ka leyɗe Porto. Acca, ƴetten auditeur ka ligne. Assalamu aleykum. Voilà, haray ko tun mi faala e ngal, e wonɓe leyɗe Porto ɓen. Ko teddungal e maɓɓe anniversaire o. Merci MC Gonfoli. Voilà. Mamadou Ɓooyi Tayre. Merci Lamarana aussi. Kanka ɓe fof ɓe wondi fewndo France ton. En salmini ɓe, en salmitike ɓe kadi moƴƴa moƴƴa. Et merci aussi à Petit Ba. Merci Petit Ba, artijo molanaɗo, tawaɗo kadi e concert on, walla wiya Ba Pita. Acca, ƴetten goɗɗo ka ligne. Assalamu aleykum. Allo? Allo? Allo, oui. Awa. No marsuɗeɗa e jam? Alhamdulillah. Ɗa noddanmi honto, ɗa maake honno? Ɗa noddiran ɗo e Rebos. Rebos? Ah. Ɗa maake honno? Ah? Bisimilla, lan heɗima. Ko son oɗo min fala ko min tattata clip ko son. Clip peut-être ɗon miɗo si a ɓat ko honno de o yimiri. Attends, attends. Hein? Menen men lumbay on. Ah. Merci beaucoup. Régime Lumbay, s'il te plaît. Voilà, mi hokkede mo si Allah jaɓi, nani? On jaaraama. Merci beaucoup. Allez, 78 116 82 38. Harɗa yewde fi wonɓe leyɗe Porto ɓen, ɓay ɗon anndi Porto, leyɗe Porto kan kadi, en tout cas, ɓe suivude émission o moƴƴa moƴƴa. Hara en salmini ɓe moƴƴa. Hara en anni ɓe non anniversaire on, kamɓe ko kamɓe jeyi mo. Anniversaire on. Elhadj Mande depuis États-Unis kan kadi salminaama. Anniversaire on kamɓe jeyi mo. Si ɓe addaali kadoji ɗin ɗo, jama fof annda ko kamɓe addi kadoji ɗin. Non haray mi anndi ɓe miijitaaki moƴƴa. Parce que a yiya émission ɗo, ɓe welti, ɓe commenta, et puis hara culture no acca ƴetten goɗɗo ka ligne. Assalamu aleykum. Allô? Tu es là ou bien tu es parti? Désolé. Donc, voilà, 78 116 82 38. Mi salmita Mariama ɓeyngu an kan ken darde émission on. Salminen kadi Kadiatou Futti depuis Ouakam. Salminen Aliou Café wonɗo ka fewndo marché kan kadi mo yeeyi ɗon café. Wonde ko ɗon mi rewata bimbi o mi yara café. PDG an o rewa DJ Lamzo o ñaani night. Anniversaire paykun kun hakka sa. Ça va chauffer le jour-là. Voilà. So en iwi ɗon anndi, en iwɗe e Kadial Leluma Dakar ɗo, yaaden e makko Gambie. Le 9, so Allah jaɓi, eɗen jour ton. E mardi kadi ara eɗen jour de Gambie. Inchallah, enen e Kadial Leluma ka Général Bari G 224. En yahay ndaaren morceau hombo arten. Ko clip min ni Kadiatou Leluma, ndaaren ko hombo wiyete Kadiatou Leluma. Fils de Marga Bounaya, salut à toi. Merci petit DJ. Merci Ma Bintou Camara. Haray la reeni ko on ɗon golde on ka réseaux sociaux. La reeni kadi ko on ɗon engagé ɗon kadi anniversaire on. On taw sikku mi reena. So on waɗi goɗɗum tun mi aray. Parce que miɗo abonné e site ji ɗin fop. On anndi min, voilà, duwaaji ɗin. May ndaaren Kadial Leluma arten. Leluma, akasa, wo, ko antum, non, c'est-à-dire, Kadial Leluma, vraiment, o son ɗo, c'est super. Miɗo anndi noon le 2 décembre ɗa marana ka tiiɗi Sénégal. Mi anndaa min si ɓe maranimmi dey. Kono noon an on ɗa marana ka tiiɗi. Mi anndaa min on si ɓe maranimmi dey, Kadial Leluma, mais an on hiɓe maran ma ko tiiɗi, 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 tiiɗi. Parce que mo nanɗa ono e nan, non, Kadial Leluma no a yimude, sincèrement. Ɗum kay noon naa mi manta kadi haa feƴƴita dey. Voilà, hiɗa waawi yimude, naa mi mantuma, ko jama on mantuma ɗum ɗon. Ça nous reste 10 minutes émission. Woni 15 heures 25 minutes. En wanno retard 5 minutes. Ko ɗum waɗi se watta e wona 30 minutes. Hara en woɗɗini émission. 78 watton, 116 82. Merci Big Diallo depuis la Guinée Conakry. Merci beaucoup. Ko mi watta émission fara ɗa takko ɗon hiɗa suuɗi ɗon hiɗa anndi ko pellet ma ndaare. En ndaare Ousmane Paykun, kanko Ibro Ñame. On faami? Ousmane Paykun, Ibro Ñame, e wonɗen e ndaarude. Parce que ɗon anndi, après régime, dernier clip mo mi watta on aranalam Mboma, bisous, bisous. Parce que min, Mboma ko paykun an, je l'aime beaucoup. Avant tout, bisous. En aray ɗon e Ibro Ñame d'abord, e kanko Ousmane Paykun, e Paykun Kele Yummiraaɓe. Haray en salmini jama on fop, konto wonɓe ka page Facebook e mi arta ɗon. Mi salmina seeɗaaɓe ɓay ɗon anndi jama on no ndaarde moƴƴa moƴƴa. Fewn ɗo, si mi waɗi émission on pan, haray mo kala no sohli wiigol, est-ce que émission lundi no woodi? Lundi je ɗen fof, si Allahu Lanɗo on jaɓi, hay si mi voyage, en waɗay émission ka wonɗen ton, ɓay ɗon anndi Jama TV, technicien ɓe no waɗi fort. Ka wonɗen ton watten émission, kala ka mi yahata, parce que si Allah jaɓi, si tawi des conseils on validama, mi voyage à partir de ma, lundi no yontere hande raɗan ɗo, en waɗa ɗo émission molnaɗo, mais la andi lundi yontere hande toyo o, aray si tawi des conseils on validama, aray mi ala ɗo. Merci beaucoup. Aray en salmini jama on fop, si Allah Lanɗo on jaɓi, ɗon andi, duwaji ɗi no jaabade. On faami, duwaji no jaabade moƴƴa moƴƴa e communauté guinéen on. Il faut wallindiren, il faut wonen huunde wootere, il faut wonen neene gooto, il faut wonen baaba gooto, hara naa ka hunnduko. Parce que jama on wowlay ka hunnduko ɓe wowlata, kono ɓe waɗata ka ɓe wowlata ko. Wonen neene gooto, wonen baaba gooto, hara jama on fof no waawi, no anndi ko ɗum woni mot de passe guinéen on, kono ɓe jaɓata wonugol. Acce ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Oui, allo? On jaaraama, ɗuyte télé on seeɗa garan. Nala toon, hiɗon e jam? Alhamdulillahi, ɗon nodda mi honto ɗon maake honno? Duma depuis Liberté 4. Liberté 4, on ɗo men e nodde ɗon e jam? Alhamdulillah, ko jam tigi to lawnon goy. Meɗen heɗi on onon kadi ka faala ɗon, ko honɗum faala ɗon? Ah, ɗon émission no laɓa, mais no faala ɗon son tati tati kanko e Musto Camara on. Tati tati feƴƴi hannde on. Est-ce que on yaafantako lan tati tati haa yontere hannde? Non woniri. Ɗaɓɓon goɗɗo goo ɓay tati feƴƴi jooni. Ah, ok. Jooni ɗo wawa ɗan ɗo toujours fof min sayfo mo men. D'accord. Ok. Merci beaucoup. Haray hiɗon anndi salla, merci beaucoup. Haray hiɗon anndi l'association Pottal Fii Ɓantal Suusi Fooɗi résident à Dakar on. tournoi maɓɓe ballon on no continue, no continue, no continue. Dimanche arowo ɗo kadi, haray ɗen terrain Yakar, si Allahu Lanɗo jaɓi, Grand Yoff. Men juwata teddungal e Geme, e kala supporterjo Geme, kala supporterjo Dongol Tuuma, kala wiyaɗo ko mo Dongol Tuuma. Dimanche, haray fof meɗen noddi ɗum ka terrain Yakar, ko troisième heure Geme kadi juwata. Teddungal e mon, ko troisième heure men juwata. Haray miɗo tori supporter on fop yo yaw ka tournoi, supporter o tournoi, surtout ma équipe Geme on. Acca, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Ah, ɗo e jam. On jaaraama, ɗon e jam? Allo? Mi nodda HLM 5. Ɗo nodda mi HLM 5, ɗo maake honno? Marché HLM. D'accord, mi anndi ko marché HLM, ko ɗum fewndi toon? Ah, jam tun, o wonda e weeja. Alhamdulillahi, ko ɗum faalɗo noon kadi ka kiikiiɗe ɗo? Eey, ko Garan P mi faala. Garan P? No, a wowli goonga, Garan P, ok. Garan P mi faala ya hokka. D'accord, mi hokkete mo nani? Awa. Merci beaucoup. Acca, merci beaucoup. May ndaaren Ousmane Paykun Ibro Ñame, arten ka plateau men. Régime. Ah, Ousmane Paykun Ibro Ñame, songo he, so yilan ama songo mo weli. Parce que songo no weli mo yimi mo poosi akasa. Fokke mi ama ɗon Big Charlo, merci beaucoup depuis la Guinée Conakry. Merci Ousmane Paykun. Et merci aussi Alpha Mananje Ousmane Paykun on. En salmini fop na o ma o akasa. Arafan DJ kadi salminaama toujours, merci DJ Bella. En tout cas, miɗo reeni clipuji amen ɗin ka télévision mo, merci beaucoup. Ko ɓen artiste ɓe jari waɗangol clip e télé. Parce que kamɓe ɓe noddete uniquement ɓe na merci beaucoup, mi yiɗe yiide ko waɗɗa ko. Arafan DJ, Ousmane, Big Diallo, parce que ɗon anndi Big Diallo kanko jogii Ousmane, kanko Alpha, mais vraiment, e nodda heddiiɓe kadi heddiiɓe. Kono heddiiɓe a tegay ɗo clip maɓɓe haa ko arata. A sikkay hara ɓe yoɓete a tegan ɓe clip. Non, c'est pas ça. Mais noddugo goɗɗo, surtout ma hiɗon anndi, hiɗon anndiri, remercier mo, ɗum kadi c'est très important. Sina ɗum jooni on ti suɓay clipuji ɗin. On anndi on ɗum, mi ƴetta clip ancien ji ɗin mi waɗa. Sa noddi la mi lanndo ma, sa mi ñawli ma. Akasa. Min haajan alaa e ɗum, min ko mi yette barijo. Mi jannga théorie, ko pratique mi janngi. Mi ñawlaaki gooto. Ken artiste mo mi ñawli alaa. Sa yila waɗde clip maɓɓe fija e hoore clipuji ɗin fija jala, ko pour yo ɓe welto kamɓe kadi, ɓe nodda on tigi, ɓe remercier mo. Kono a wiyay ɗo, a wiɗa ɗo anniversaire ma waɗanan vidéo ko ɓe ni, no, Grand Bella, après min waɗay, naatini yadde ɓe faaminara ɓe, way, yaw, ɓe, way. Ah, emmerdement way. Merci beaucoup. Mi alaa waɗde clipuji goo, jara ɗo wowla ɗum. La reeni, la jenti kadi, tout ça. Merci beaucoup à vous tous. Merci Kadiata depuis Rebeuss. Merci aussi. Aïssa depuis la Guinée Conakry, tawaɗo ko Alliance de la Sous-Région. Merci aussi Aïssatou Koundara, d'accord, men nani ko remercie ɗa jaman kon. An kadi a weltanama. Merci Lamine Touré, merci aussi kanko Alpha e équipe Lamine Touré on fop. En salmini ɗum. Acca ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Allo, allo? Allo, oui, frère, ça va? No marsuɗe ɗa e jam? Jam tun, alhamdulillah. Ko ɗum fewndi? Ah, jam salam nan, yedde Allah buy. Wondaɓe to golle ɗen? Alhamdulillah, ɗa nodda men honto, ɗa maake honno? Bari Ibrahima depuis HLM Benn Tali, ah. Ibrahima Bari, way Bari, Bari, Bari. Ko noon e welle to, mbaɗon e jam, ah? Alhamdulillah, meɗen e jam. Yedde Allah buy, Allah ɓeydu jam e cellal kadi. Allahumma amina ya rabbal alamin. Awa ɗon haray si émission on lannaali, haray wanno men noon son sayfon ɓernde hannde on fenani lan. Fenani lan. Fenani lan, haray ɗum kan noon lan, haray ɗum kan noon lan hokki mo fay ko ngan kun Caaroy ɓe namo Kanja. Aha. Wa fo Caaroy fo ɓe iwra salmina. D'accord. Voilà. Mi hokke ɗe sayfon fenani lan nani? Wa jooni jooni ɗum haray meɗen habbi meɗen ndaarde émission on no fotiri. Merci beaucoup. Wa Caaroy fof no salmina. No woodi noon ɓe anndanta hoore mum ɓen ɗon na siteteeɓe, kono ɓe anndi hoore maɓɓe, ɓe weltana. Ɓe weltana, accu wujjugol, moƴƴa. Ok, ok. Merci grand. Acca, merci beaucoup Ibrahima Bari depuis HLM. Merci beaucoup. Ok. Merci, 78 116 82 38, mais émission men on no laaɓi, kono noon fenani lan on ma doga ɗon. Fenani lan. Famɓe am, non, astafirullah. Ɓernde an nden o yi, kanko ko ɓernde makko nden. Donc ɓernde makko nden ko hombo? On sait pas, peut-être no woodi projet ko wonɗen, Sayfo no gasa anndina en ko ɓernde makko nden fenani mo kon. Acca, ko ɗum waɗi, ko ɗum waɗa les artistes, woɓɓe kadi, artiste ɓe Guinée ɓe wonɓe ɗo ɓen kadi, yo ɓe wattan hila, ɓe waɗa clipuji labaaɗi. ɓe waɗa clipuji moƴƴuɗi, ɓe adda ka télévision, min invitay ɓe, min waɗa clipuji maɓɓe ɗi. Mais na clip comon caman wiigol tun waɗi vidéo, waɗugol vidéo e clip ça fait deux. Régime aduna mboma, mi waynitiro aduna lan sayfon. Mboma, bisous, bisous. Avant tout, bisous. May, régime. Régime, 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 bu taxaw, ñu dem. Régime, yàgg nga de, yàgg nga, yéex nga, yéex nga, yéex nga. Les gars, bisous, bisous, l'homme qui s'appelle Mboma Bari Wendu. En salmino moƴƴa, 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 paykun, ne'i kun kadi, wakkili kun kadi, e côté musique guinéen o. Ne'i noydi ndin non ɗum ɗon. Hay so wowla ɗum ɗon, neɗi ndin ɗum ɗon. Ɓeti ala few ɗum ɗon. Voilà, ko jama on tun accuma, ɓay ɓe andi ɗa gayna golle. Andi mo. Merci aussi, Balde Manandié Mboma, merci beaucoup. Ɓe ka ligne, ɓe fof ɓe ndaarde émission o. Ɗon andi, duwaji no jaabi. Duwaji no jaabi. Merci beaucoup. Kala on ɗon ndaarde émission on no yiɗira noon. Mi salmina Sadio, ɓiɗɗo an on taw, ɓiɗɗo Adrahimi on. Parce que Sadio no ndaarde émission on. E salminen Fatmata kadi e kala wonɗo ko atelier Abdourahimi fop no ño'ude, mi accali hay gooto. Ablaye kadi wonɗo côté makko on, ɗon voisin makko on, on kadi no salmina, ɗon andi ko invité jo. Lama kadi orlosejo on ko invité jo. E ɓe taxi moto ɓen fop, cak-cak gini fop no invité à lycée Kennedy samedi le 2 décembre. L'anniversaire concert molanaɗo mo annduɗa hoore ma, ko on wonɗen e waɗde au lycée Kennedy, animé par Kadiatou Lelouma e fils de Marga de Bounaya e Petit DJ, e walla wiya Bapita, ɓay kun kun dongol tuuma, waɗay kun 100% pooɗa, e Mabintou Camara. E arti, si ɓe buy kadi faalaɓe participude, wona ella ko anniversaire wonɗen e waɗde. Merci à vous tous. Mi accide on e Sayfon, min non bye. Ciao. Merci. Mi salmini on fop, téléspectateur ɓe. Merci. Sayfon.